Bandiraɓe fulfulde hettiyankoɓe yeɓeyankoɓe ayawo Piindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo rafi wawa hollude en caggal no subaka foof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo salmitama salminama no fewi e subake namde no badda e nguleki badda e nguleki Dakar nguleki kike Mamadou ina wonda de balde kono non fuutankoɓe mbi hoto Dakar naaɓe ngoy nguleki ɗon kadi ko gonga sabu sahande ɓe goyat ɗo nguleki nde ha tengte korka nde on saaha gani ɓuuɓi non tigui joni noon no yowade foof enen mara ko joni gueɗal meɗen ari ha joni toon ndi wuuli so Allah par ce que won diwnoji ene wayno sa tengti to banggue diwan rewo o ene waɗa ha tengte ñalawma hande o mi sikko 42 degré c'est à dire nguleki ne yaaha ha capannayyi ɗiɗi donc ene wuuli taw kono so toɓi tan machallah hunde wadde bifol balgol fayida Allah yo Allah du toɓo ɗum noon ko noon wadde mbasen woyde nguleki sona ɗum tan min mbiyata gonɗen koye toñje wadde min deƴƴi kono ɗum ko salmitadema no fewi e salminde dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi yettude Allah kadi e jarnudeɓe kono onne kadi e wideɓe no min goniri wiide kala subaka ko weltare e weytade huccidde mabɓe e wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala aleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande mataw ene jeeya ko ɓuuri tengtude ko ñawore omo ganduɗa ko alhaali Lamine Diack kono kadi e duttugol élewaɓe to banggue kalasuji ɗi kono kadi ne tawe hen toɓɓe goɗɗi foof ine tawe e nder ɗe jayde e nder ɗi jayde leydi men Sénégal noon tigui Amadou wadde ko vox populi udditadama ko noon tigui nden noon jayde wi ko gudditgol kalasuji ɗi e lawol ɗimmol mi witande ha hande ko gudditgol ngol ganduɗa ngol hande ina yaadi tigui e force ɗum noon wonata ko ñande 25 lewru juin woni tan alkamisa paaɗo so Allahu lamɗo jaaɓi jayde wi noon ko caggal fiasco woni tan rentré mo ganduɗa o kay ko ɗiɗi lewru nduɗo fonno wonde waɗani saabi noon laamu ngu oɗo saaha hande fiiɓi kono kadi ɓami pellital so neldude walla mbiya rutinde élevé ɓe e kalasuji examen ɗi wonata noon ko alkamisa paaɗo goɗɗum ko tawate hen ko ñawore Lamine Diack e ɓiyum Papa Massata Diack jayde wi noon ko parquet mo paari o ene waynude fawe makko walla yiddi muɗum ko yo lelo duuɓi 4 e kaso kanko Lamine Diack ɓi ko noon ko duuɓi 5 woni Papa Massata Diack goɗɗum ɗum noon ko procureur o kañum tan o saaha hande yiddi muɗum ko yoyop ko tolni e 330 millions e ko préje meɗen CFA l'IDESAF woni mo arduno kañum oɗo saaha hande eri ko yo Lamine Diack yuɓɗum ko tolni e 26 milliards e ko préje CFA ko wiyete dommage kam et intérêt Moussi jayde libération nden ɗon ari koko yewti ko e rafi coronavirus nde witande ko limore nde to banggue mayɓe ina ɓeydi ha ngabbude yettimoɗo saaha e capanɗe jeeɗiɗe heddiɓe e mboros covid 19 tawi hen sappo e tataɓe noon ne wayno de jiya koye walla peeñi tigui koye nder balɗe tati ɓennude ɗo ɗe ɓe kolliti kadi wonde kamɓe jayde ɗi walla mbiyen jayde libération ɓe garti tigui e ñawore omo ganduɗa kay ko Lamine Diack toon to lamorgo France nde witande ko parquet oɗo saaha hande yiddi muɗum koyo sohe duuɓi 4 ha duuɓi 5 wonande ɓi ko ɗum ɗon noon nde witan oɗo saaha hande ko saaha musɗo kamniɗo wonande ɓesgu Diack goɗɗum ɗum ko tawate hen ko kamɓe l'IDESAF ɓe ganduɗa ɓe ko agence mondial anti dopage kañum hoore muɗum oɗo saaha hande yiddi muɗum kay ko yoɓe jooɓ ko tolni capanɗe 4 piccal 4 millions e ko préje euro ɗum koko yewti ko wiyete dommage kam et intérêt ko jayde l'observateur addi nden ɗon ari koye o mboros covid 19 e hen banggue goto nde witande ko révélation manam tan wonko hesɗi walla wonko yiya e ko yewti ko kay to banggue ha joni ƴellitogol mayɓe e coronavirus e ɗeɗo balɗe jewtuɗen ina tawe hello tati jayde nde ko toon tigui jokkita ɗin noon konngudi goɗɗum ko tawte hen kongu goomu force covid 19 ujunere milliard ko préje CFA hol kay ko fadi ɓe ganduɗa ɓe kay ko sattiɓe hoorejo Macky Sall jayde wiide ko jobdi to banggue ha joni salaire aji ɗi ganduɗa ɗi ko BTP kam e nanggorande ɓe ganduɗa ko entreprise aji leydi ndi kono kadi e prime ɓe ganduɗa ɓe woni ɓe ganduɗa ko safroɓe to banggue ha joni damorde mabɓe deɓe poti hebde to banggue safar ɗo ɓe goni kay safrude covid 19 goɗɗum ko tawte hen ina wayno ko yewti ko kay e ñawore Lamine Diack jande de holliti wonde ko ɓe ganduɗa ko ñawoɓe monakoɓe ko letti wonde yo aduno kala femme kala yettoɗe Diack tan oɗo saaha hande yo ande kalton nana yo noddirte ko corruption e nder jokli windere nde kala e kuuɓal e nder hen noon l'IDESAF kañum yiddi muɗum ko yo yooɓe ko tolni e 27 milliards e ko préje CFA jayde le soleil nden ɗon jayde ari ko e o mboros covid
Covid-19 ko sommet extraordinaire woni tan ko batu patam lami ngandango hande ina jogori yubbinede tay non ko ngam habadi o mboroso Covid-19 sabi non dunde Afrique kam e dowla Chine mbaddi jungo e fandu bele kay odo rafi ina waaw folede no hanirta ni goddum ko tawate hen ko peccugol kado nguura e nder leydi men Sénégal holtamde wonde ko gasi e nder temed tati e nayi commune e nder temede joyi capande joyi e ɗiɗi joponoɗi ɗi tawi noon hen temedere e capande jeetati e jeegom ina wayno de keddinoɗi ɗi ko capande jeegom e ɗiɗi tan keddi taw ko keɓani ko yutti ko ha joni e kanɗon nguura kono tal Mansour Faye tambiɗe on ɗon fannu tawete e nder nde jayde witende Le Soleil jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde ha joni koye mboroso Covid-19 koye gon felo tigui yabbi nde wi ko ƴellitogol kawuji woni tan ha joni sahaji walla mi mbiyande fannuji ha joni cergal ɗo tigui e Dakar ɗum ɗon noon noppi nanani meme leydi onon ɓe ganduɗa ko on joom dewle en jayde wi tan de ko virus o manam oɗon borosde hande memi dendagal hono resodirɓe ha tengti ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ko yetti ko noon e limore nde ina mawni no fewi saabu holtama wonde kawɗi hande cowodiri ha tolni e laabi jeegom wonande ceerle ene jiiye tigui ɗum ɗon woni ko jayde arte o saaha kono kadi ko ɓuuri hen ko hewde ko sukaɓe tigui ɓuuri memede e ɗeɗon ceerle goɗɗum ko tawete hen ko ɓamtugol école aji leydi men Sénégal jayde wi ko caggal flop oɗo saaha hande ko ɓamtugol laamu ngu ɓe pellital wonata ko ñande 25 lewru juin e ndeɗo hitande jayde las addi las quotidien ari ko e goɗɗum nde ari de ha joni ko e modgol walla mbiyen ha joni pawgol jungo muɗum e ndeɗo ladde witende forêt classé de Mbaw jayde witande ko Abdou Karim Sall kam e Abdoulaye Thimbo maire mo Pikine oɗo saade kamɓe goni e jonde tumaɓe ko yetti ko e bonande hani e kebgol nden ɗon ladde ɗon noon ina fama saabu ɓe ganduɗa ɓe ko délégué ji quartier ji wonɓe toon ɓe kañumen oɗo saaha hande yidde muɗumen koyo kay bamule maahe walla mbiyen ha joni mbaɗe e nder nden ɗon ladde sukaɓe mbawɓe noon kañumen kam o saaha joopi ko jagorɗo tambiɗo taarido hono Abdou Karim Sall so hokkude ko tolni e hectare uji sappo mo ganduɗa ko maire mo Pikine woni Abdoulaye Thimbo so tawi ko jabol ummorade joguiɓe e hono communication jagorɗoɓe ko lutti wonde de yoɓe pam Abdou Karim Sall hay hunde ala ko woni e on ɗon alhaali noon tigui jayde enquête loski nden ɗon e ñalawma hande o loski ko hol gonɗo maître Malick Sall garde des Sceaux woni tan mo ganduɗa kam tambi kala ko yetti e gueɗe ñawoje leydi men Sénégal jayde wide ko gorko baɗɗo fayida saabi noon ina wayno ko mooso yañgo ngo jayde hande e suuɓi natal makko hollirde wonde de o jibina walla o jeeya koye ɓesgu ɓe ganduɗa ɓe ko seremɓe jomen ganden to banggue alqouranil karim kono kadi ko avocat bawɗo golal makko no fewi ɓe kolliti kadi wonde o waɗi gueɗe mantiɗiɗe ha tengti e gartirgol walla nannugol Guinée Bissau ene hutorade ko préje franc CFA kono kadi o walliti o mo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall kona ɗum won cuuɗo ko ngudi wiyete ko Ibrahima Dieguen mo ganduɗa ko avocat holliti wonde de o jeeyi sababu o naati e dawrugol ne wayno ko yiddemo wallidde hoorejo Macky Sall Souleymane Teiko gardiɗo hono président UMS union des magistrats du Sénégal kanko de suuti ko nguɗo wi wonde de ko maître Malick Sall waɗi ko heewi kono tan de won ko heddi toɓɓe tati haala makko ene jokkita e nder nde jayde hello 4 e 5 e nder nde jayde witende enquête jayde stade uddata damal ko noon tigui nden ɗon jayde ne wayno arti koye coupe d'Italie ne wayno de ko trophée mo ganduɗa o mawɗo no fewi mo Naples ƴetti hanki woni trophée mabɓe gadiɗo tigui ɗum ɗon noon jayde wi tan ko Koulibaly de ene wayno de ha joni ƴettindi ɗon kuberi e yesso Cristiano Ronaldo kona ɗum kanko défenseur Sénégal najo ko weltare tigui e mantinide nde o heeɓi ko yutti ko e kebgol on ɗon trophée hanki toon to dowla Italie goɗɗum ko tawate hen ne wayno ko Bayern Munich ɗum ko toon to Bundesliga Allemagne ɓe keeɓi 8e mabɓe titre consécutif manam ɓe deggodiri fodde laabi jeetati koɓe ƴettandin ɗon kuberi toon to championnat mo Allemagne kono kadi ngol waɗi lawol capantati ɓiɓol koɓe ƴettandin ɗon kuberi goɗɗum ko tawete hen ne wayno de ko ɓamtugol ligue européen des champions kam e ligue europa hollitama de wonde oɗo saha hande final uji ɗi jaggama ko toon to Portugal saabi noon jayde wi ko Idrissa Gana Gueye e Paris Saint-Germain kañumen de mbaɗama ko wiyete ko hono pénalisé ko goɗɗi mabɓe jokkitiɗi ina tawe e nder nde jayde witende stade ne wayno ko ɗo uddiroɓe no men jayndeji oɗo subaka hande Aissata noon tigui Amadou udditen banggal gongal woni banggal fait divers meɗen hande noon Amadou banggal fait divers meɗen ko fait divers tigui addi men kala eko ganduɗa ko kañum woni e divorce mo kalɗa joni woni e ceergal hakkude debbo e gorko ne wayi ɓeydade bone oɗo rafi kono kadi Amadou bone oɗo rafi keddotoɗen ha joni ɗo joni noon ɓe mbi ko école aji ma ɓamtu alhamisa oɗo
oɗo garo woni nogas e joyi lewru juin nduɗo caggal nde ganduɗa noon nagganoma ñalawma woppita ɗo joni Amadou ɓe mbi ko nogas e joyi ma sukaɓe duttitoye classe uji ɗi beele ɗum ɗon ko ɓuural wonata walla ko tampere walla ɗo joni woni koye forcéde no windira e journal o ni ɗum ɗon fo Amadou ma en gandu ɗum ɗo yeeso ma taw eyyi ko noon Aissata aɗa andi laamu ngu noon waɗa tout possible pour no wayno sukaɓe dutto e école ko hunde fonde wonde c'est vrai mais ko holon condition ene wiyatno ñanden ko kulhuli rafi coronavirus c'est vrai hande ɗi noon kulhuli ne gasa tawi ɗi giwi jeeyi sababu ko kamɓe fonnoɓe jangguinde ɓe fof ɓe duttirima nokkuji ɗi andaɓe ne gonde rafi o gandama ɓe ngalaɓe nan toon jooɗi moni kala nana faadi ene gasaniɓe ɓe ganduɗa ko wondunoɓe hen ɓe nana e safara won hen ne gasa tawi ene ɗo e nden tawi celli kono no wano waɗi foof ɗin kulhuli giwi kulgol kamɓe enseignant ɗi rabdeɓe élève ɓe kono holko heddi ko ndungu nanɗo Sénégal eɗen gandi ndungu école o neɗɗo wawa nadde école neɗɗo wawa janggude école eɗen gandi ko joguiɗen ko ɓuuri ko hewde e nokkuji ɗi koko wiyete abri provisoire jogui woni ko ganduɗa ko duuɗe ɗe ganduɗa ɗe ko secrétaji mbaɗa walla ko caaleji mbaɗa donc ɗum imagine so tawi hendu ari kennel kewɗe doole imagine so tawi tooɓo ari beele jangden amno ɗon eɗen jii eko hunde ganduɗa ɗe ko ɓenni ɗo henno ko e saaha vacance ko tolni e lebbi tati école aji ɗen mbaɗi ndiyam natotako o janggotako donc so tawi wiyama wonde yo sukaɓe dutto école e saaha ndungu wona kene amno il faut laamu ngu ɓe jaaɓa ɓe mbasa wadde forcing manam ɓe mbasa hollude hono doram dolago wonde kamɓe yoɓe mbat ɗum fawtoɓe ko heddi ko aussi hedde ɗo élève ɓe jangguinoɓe saabu jiɗen wiɗɗo hen so tawi hande ɓe porsi école aji ɗi gudditi c'est vrai ma wiye laamu ngu waɗi ko fonno ko wadde kono noon exactement est ce que sukaɓe ma jii hen koye munen est ce que ɗiɗo lebbi nayyi ɗi ɓe jooɗi ɓe janggani e nder lewru fawdu aɓe mbawi hen janggude foof ɓe gayno programme mabɓe ɓe jaaha e examen ji ɗum ko kamɓe so tawi ɓe jeehi moƴƴi ɓe mbaɗi réussir c'est bien mais so tawi woɓɓe ganduɗa ɓe nana jooɗi ko fotɓe passe de classe en classe nana jooɗi mbiya ko yo kedde galle ɗi janggani ɗum nde kadi aussi ko ɗum probléme mawde pour am ɓe poti ko nilnude manam ɓe poti ko soynude hitande nde ɓe mbasa ownude hakkillaji sukaɓe ɓe mbasa aussi bonnude e ɗi programme uji ɗi ganduɗa hande gaddama ha ɗo noon tigui Amadou école kam way kono soyni hoore mum saabu sa ƴeewi to diwan machine aren ɓe puɗɗitanoma janggoyde kono nde refi o fuɗɗiti kadi hewde ɓe kadi uddu école aji ɗi sukaɓe duttiti galleji mumen Amadou ɗini haala ndungu te ine anda ndungu so ari ko nden yimɓeɓe duttoto guese ɗe hankadi te ɗum ɗon ne ko sukaɓe hewɓe ballitta jignaɓe mumen e guese ɗe beele ɓeɗon sene janggoya ɗum ɗon ne oɗon banggue dañta ko ganduɗa ko handicap wonta wona tampere e jignaɓe kono kadi adda kadi caɗele e guese ɗe e banggal ndemaka saabu sukaɓe hewɓe kañumen ballitta parents ji mumen te ɓeɗo Amadou so école uddino ɓe mbatta ko classe d' examen ɓe mbaɗani classe d' examen nden kamɓe fof ɓe jawnoto ɓe koota galleji jignaɓe mabɓe so wonti kadi ma sukaɓe jooɗo ha ndungu toɓa laaɓi udda te so ndungu toɓi laaɓi uddata hay so tawi Dakar uddata saka noon dowri ndi ndiyam ɗam heeway laaɓi ɗi autoji jahata hankkadi ɗum ɗon ne Amadou ko tampere ganduɗa ene foti woppitede haqqille no fewi ene foti woppirede hakkille woni ko mbimi ni saabu sinno winoma ko sukaɓe fof yo dutto ene famni par ce que ɗo henno ɗum wayno joopi ko yimɓe waɗoɓe e classe uji examen ɗi donc imagine waɗoɓe classe examen ɓe kañumen ene jaaha ɓe ene jooɗi sur place janggani janggo e jaam fotɓe passe ɓe ko ɓen kadi ko aroɓe ɓen so gaari tawti wonnoɓe ɗo ɓe janggani ɓe ko holno ɗum jogoro waadi donc ɗon aussi mi sikki laamu ngu foti hen miijade tawi wona ene waɗa forcing ko ganduɗa ko ene wayni soit ɓe ƴeewo exactement wadde e nilnude nde ɗo hitande ha laaɓa ceer par ce que amnata ko hulɓini kadi aussi ñalawma en gandi le 6 mai jaggano ko adi ɗo dirtina wiya le 2 juin le 2 juin ari wayno wayni hande kadi le 25 juin so tawi dirti hankadi ni ɓe gonta haal ko yimɓe ene jaaɓa saabu kalko hankadi kala ko dirtina walla so tawi waɗani réussir hankadi eɗen gandi ko ɗum probléme te wonko heewi ko ganduɗa ko hande ne wiye yo duɗɗe e guddidi yo guddid tawi ɓe wondi ko paraka surtout duuɗi public ɗe parani paari ko banggue hajuji ɓe ganduɗa kañumen goni hono privé ɗi ɓen nana hen machallah ne mbaɗa fayida kono to banggue privé ɗi to banggue public aji ɗi ala hen foof ko paari hay sinno ko paari ko en tout cas kam ko manam ko hay sinno ko paari ko ene woodi en tout cas ko heddi ko kam vraiment ɓuuri hewde wadde firti laamu ngu ina foti vraiment yurnitade ɗon no moƴƴi noon tigui laamu ne foti yurnitade hen ma en gartoy hen Amadou ɗum ɗo ne garten koye banggal gongal woni tan ko wiya ceergal ne heewi e ɗo confinement guila oɗo rafi ari te ɗeɗon dewle ganda seere certugol ngol ɓuuri hen hewde ko ɓe ganduɗa kamɓe goni sukaɓeɓe Amadou aɗa ande
bernde cuholel muñal kam hewani hen place ko dum woni probléme o te ko buri hen hewde Amadou min e ko cikkumi ko kiram woni ko ganda ko kañum bonnata de do dewle e ko ganda ko kañum woni ina hamnida haram arde e kiram dam pulaar ne wiye dewgal sukaɓe ko mawɓe jogoto c'est à dire so tawi hande sa daari wiyama kalto seretono lawol gotol walla laabi ɗiɗi ko tesketeno hande so wondiri fodde laabi jeegom ne waɗi gueɗel gotel ngel ganduɗa guel ko rafi ɓitede coronavirus nden yimɓeɓe ene holliri tan wonde Sénégal naaɓe ene wayno gonano ɓattinoɓe koye gonano ɓattodirnoɓe to banggue surtout couple ɗi par ce que debbo finat dawa gorko finat dawa walla gorko finat dawa acca ɗon debbo artoya jamma ɓe gonda quelques heures après jomum kadi dawa donc gondi ngu so juuti ɗum woni ko jibinta probléme o gogo so juuti ala haalis wonko debbo namdotoma so namdimama ala wontata ko hakkille gudduɗo ha ɓooya jibina fitina adda caɗele jibina hen ceergal ɗum ɗon noon ko ɓuuri ko hewde kadi aussi so tawi an daari sukaɓe so ndesi tan keego eggude galleji ɗi loya appartement ji walla koɗoya e banggueji goɗɗi kañum e rewɓe mumen donc sa woɗɗima jinnaɓe maɗa kala ko lombi hakkude ma e debbo ma fonnoɓe wajade fonnoɓe fontude aɓe goɗɗuma ñalawma hande o mbiya aɗa gaynana hoorema ɗum woni ko jibinta ɗeɗo caɗele kiram nani hen ko mbiɗa ko par ce que hande goto fof nan huccire téléphone muɗum gorko lelo huccire téléphone muɗum tima e écran haalda e wonɓe ene wonɓe to e wonɓe ga debbo lelo kañum aussi rumto ene haalda e wonɓe to e wonɓe ga wadde firti ko ɗum ɗon alay saago waɗata kiram kadi yimɓe ne jindira tous les temps so tawi tan ko addi hakkude mabɓe ko ene weeɓe te ko ɓuuri ko hewde ma bandiraɓe ɓe jaafo mais ko ɓuuri hen ko hewde dewle ɗe no dewle ɗe no cifori ni ene manque yuɓɓude saabu sa ƴeewi ko heewi ken ko yidde seeɗa wonno jomumen gondi hankkadini fodde lebbi tati lebbi nayyi hankkadini ko wono ɗon ko foof hankkadini goto fof anci goɗɗo on walla goto fof haasti goɗɗo on ngol kastugol noon jibinta ɗeɗo caɗele hande ɗe yimɓe coyi kadi ɗum ɗon kadi aysata ne wayno jaafoɗa koko feeñi to banggue kayitaji arɓe ene namdo ceergal holko ganduɗa ko hande seere ɓe tawi jahani e tribunal seere ɓe tawi jahani e nokkuji ene wayno leydi noon tigui Amadou ene wayno leydi ɓe ganda ceeri hande kooti galleji mumen walla mbadde joom galleji mumen hande kooti galleji mumen hande ɗum ɗon ene heewi e nder leydi ndi haali ɗo ko waɗi fayida woni jomnade ɗum ko ganduɗa kañum woni hande hollidde caggal galleji jignaɓe ɓe saabu hande so neɗɗo resi debbo hayso ari fuɗɗima waddude yummum seeɗa tan jiyata ko heewi hen gorko yaltinto debbo mum luwanoyo ɗum hoɗo toon walla kanko cukalel ngel o waɗa gueɗe makko no waɗi feere hawo yaltine oɗon galle o luwanoye te toon so haala dañi ɓe dañta mawɗo mo ganduɗa ma wiɓe a wonani e gonga walla oɗo yete hoto waɗirni walla jooɗo muñ dewgal ko muñal ko ni goto foof yahata koye hakkille hoore mum Amadou e yiilade sehilaɓe ganduɗa sa haalde mumen wiyanma ko sinno ko min wona noon mbaɗirtu dewgal ko muñal Aissata dewgal ko muñal vraiment dewgal ko muñal kadi alay saago jomumen daña battude ɗumen e lawol te wattata e lawol ko jinnaɓe ko ɓen ɗon ko mbiyata ko kala gaddi ɗumen suudu wiyanma ya reeno jaalal ɓen ɗon gandi holno fotata wade kamɓe jogui hakkillaji wattude sukaɓe e lawol e sahande gone fitinaji wadde eɗen mbajo sukaɓe ɓe ene eroɓe hay mawɓe en tout cas yoɓe toppit dewle ɗe yoɓe toppito dewle mabɓe soit ko debbo soit ko gorko kadi yo wondu e muñal suudu ne faaɗi wawi wonde toon ko yiɗodirɓe galle ne faaɗi wawi hoddude hen ko yiɗodirɓe donc so tawi keeje lombima hakkude ɗo tan so guilli ɗi woodi no mbayi tan ɗum woni ko jibinta probléme e kala noon tigui Amadou dewgal ko muñal wona nenen ɗo yiɗiri ni ko noon yarata kono no Allah yiɗiri ni ko noon yarata goppiten hen haqqille no fewi ɗum wonno komin gaddannoma ne roɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañño huccidde e moɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno ɓanum gorko Amadou Moussane Ndeye Fatou Massaly heɗanoyne banggal caméra o Allah jarama on jarama ha gongol so Allah lamdo jaaɓi